Teren futa lillahi hajetoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas. Teren futa lillahi hajetoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas. Teren futa lillahi hajetoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas. Teren futa lillahi hajetoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas. Teren futa lillahi hajetoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas. So terɗe so ɓerɗe jehen barroɗen so jawɗele ma ɓesmufade gunas. Mbaɗen tarbiyayneedi pittali men. Alhamdulillahi rabbil alamin. En jetti Allah subhanahu wa ta'ala baɗanɗo en nde ɗo moƴƴere nde en gandano sifori, en gandano way koye moƴƴangol Allah subhanahu wa ta'ala e meɗen o heblani en moƴƴere nde o waɗi ɗum e ceerno men radiyallahu ta'ala anhu o rewni sababuyeji moƴƴere nde e seerenɓe makko ha yetti cheikhana ahmada tidiani radiyallahu ta'ala anhu ha yetti nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Gaddana ɗen moƴƴere nde, jiiruɗen moƴƴere nde gite men, memirɗen ɗum juuɗe men, kuutoriɗen ɗum e koye men, nafi en e haqqillaji men, nafi en e ɓerɗe men. Enen nde en jetti Allah subhanahu wa ta'ala sinno eɗen ganduno ko dañƴen ko ma en cohlir yettude Allah. Nde ɗo windande e oɗo subaka windande tawhid nde ceerno men haali nde radiyallahu ta'ala anhu ɗo fuɗɗiɗo e ɗo riwi ɗo ha ɗo jofniri ɗo tawi ɗo jofniri ɗo ko ɗum woni malal, ko ɗum woni maɗu, ko ɗum woni maleede. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ene ke ko ɗum tan wodani en heen ko nguɗi ɗi so tawi en nani kala ko haqqillaji men keɓtata heen, haqqillaji ɗi naftoro jippo e ɓerɗe ɗe huccina ɗe e Allah subhanahu wa ta'ala. Kala ko heen haqqillaji ɗi mbawa heɓtude noppi ɗi nande ɗum nde barke muɗum jippo e ɓerɗe he, nafaɗe to limanagal majje, nafaɗe to yidde Allah, nafaɗe to yidde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, nafaɗe to yidde cheikhana ahmada tidiani radiyallahu ta'ala anhu, nafaɗe to yidde moƴƴere e etade gollude moƴƴere. Ɗum ɗo fof ko ha neɗɗo o ɓernde muɗum nde heblano huccude e Allah, hula Allah, terɗe ɗe gabbo hen e rewde Allah subhanahu wa ta'ala, o handa e malumbu ceerno haali ngu e fatiha mo haali o. Enen nde Allah moƴƴani en jetti Allah subhanahu wa ta'ala, eɗen ñaagui Allah e moƴƴere mum e ɓural mum nde ɗo moƴƴere nde gaddana ɗen tawi en gandano way, en gandano sifori. Eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah tabitin ɗum e meɗen, yo Allah rokku en wawde rewde e pele mabɓe e ñemtinde ɓe fi llahiri wa fi lbatini bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa bi barakati cheikhina tijani radiyallahu ta'ala anhu wa bi barakati cheikhina wa ashyakhihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Nde wonno dokkal ko dokkal Allah, dokkowo noon ko yo yette, dokketeɗene ko yo yettu. Allah
tabaraka wa taala sifa jaati makko ko yettede maccuɗo o ne darorde mum ko jettugol tan handene ko nde ɗo moƴƴere ko ɗo waarido woni ko jolani en Allah rewni ɗum e ɓernde cheikh alhaji mouhamadou ibnu saidin radiallahu taala anhu waarido o ina jogii jeese ɗiɗi hen hunde ko jalaliya ko sakkiti ko jamaliya yettode wodani Allah hayso en nanani konnguɗi ɗi to poɗɗen nande ɗi to kono kanko kam ko sawani en e konnguɗi he ko ɗum kam yettima ɓerde men yettode wodani Allah eɗen ñaagui Allah tabaraka wa taala ɗiɗo nuruji alliyankoji dewɗi e salatul fatihi rewi e fatiha e jowkli mum eɗen ñaagui yo Allah heddu nuruji ɗi e nder ɓerɗe he barkeji nuruji ɗine reɓa faya e terɗe he laɓɓinana ɗe dewe majje Allah e paandale majje ɗe gona dañal abadiyankewal sabu barkinalaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam sabu barke ceerno men cheikhana ahmad tidiani radiallahu taala anhu sabu barke makko e barkeji seerenɓe makko ridwanullahi alayhim jamian allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة
إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيدون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم صدق الله العظيم ceerno wi ɗum noon ɓeydoɗen wattude haqqillaaji men no moƴƴi e ɗum e koye men e ɓesnguuji meɗen kala ceerno neena kon nag nañ yokko bàyyi suñu xel ci loolu bu baax a baax ci suñu bopp ak suñuy njaboot yépp ceerno wi eɗen ñaagi allah yo allah wat e leydi hee deeƴre e kawral e ndeenka o waɗa ɗum e leyɗeele juulɓe fofof ceerno neena ñi ngi ñaan yàlla na yàlla def ci réew mi dal def ci réew mi méngoo def ci kaaraange mu def loolu ci mboolom réewi jullit yi yépp ceerno wi wa amma noon huutortooɓe simmeeji e sigaretaji ɓeen fofof yoɓe ngoppu ko ɓe mbaɗata ɗon ko sabi yoɓe nganndu ko ɓe mbaɗata ɗon ko koko lorata tan kadi nafata ceerno neena wa amma ñi nga xam ne nag dañuy jëfandikoo ay poon walla di jëfandikoo ay cigarette walla mboolom xeeti tox neena ñooñu mi ngi leen di dénku di leen waar di leen artu nañu bàyyi loolu nañu xam ne li ñuy def foofu da leen di lor rekk waaye du leen jëriñ ceerno wi seede mum ko simme o mo ngannduɗaa ko muuɗowo o so muuɗi haa o woɗɗoyi o wukkitat kono o moɗata haɗata mo modde ko omo anndi so moɗi moƴƴaane makko so tawi kadi ko cigarette o cimmotoɗo one kadi so tawi o simmiima haa jeyge nge yettiima e nokku hankadi o weddoto cigarette o ko addantamo weddaade noon ko so weddaaki tan so jokki o sumat o wi ɗum noon ko faamato heen ko seede kala neɗɗo duumiiɗo e ɗum haa o maayi so tawi o yaafaaka tan ko jeyge o fayi ɗum noon kaqqilɗo fotaani nawde heen hoore mum ceerno neena lii mu fi wax lii seedeem mooy poon bi ki nga xam ne dafa koy log su ko logee ba mu sori da koy sàqami li tax wannu ko xam na ne su ko wannee du baax ci moom dafa am lu mu koy yàqal naka noonu tam cigarette bi ki ko doon tox su toxee ba cigarette bi des tuuti daf koy sànni li tax mu koy sànni nag mooy ragal cigarette bi lakk ko loolu nag li muy firnde mooy lii képp ku koy jëfandikoo ba dee su fekkente ne yàlla jéggalu ko rek safara la jëm boroom xel nag warul yóbbu foofu boppam
alhamdulillahi rabbil alamina yo allah yaafo en o jaɓana en golle men moƴƴe fof o yaafo en pergitte meɗen ceerno neena alhamdulillahi rabbil alamina mi ngi ñaan yàlla yàlla nañu yàlla jéggal yàlla nañu yàlla nangul suñu jëf ju baax yépp mu jéggal ñu suñuy faqastal yépp yo allah feewnu en o feewnana en ɓesguuji meɗen yàlla nañu yàlla jubalal ñu suñuy njaboot enen e tijaaniyankooɓe fofof e juulɓe fofof ñun nak ak mbooloom taalube tijaani yépp ak mbooloom jullit yi yépp yàlla nañu yàlla defal noonu ceerno wi eɗen ñaagi allah nde moƴƴere nde allah itti to mum addi o ƴetti en o waɗi e nder heen yo allah rokku en fandude heen yo allah rokku en ne kadi fandinde moƴƴere wonde heen nde ceerno neena ñi ngi ñaan yàlla mbaax bii nga xam ne yàlla moo ko indi jëlee ko ci moom indi ko mu jël ñun tam mu tàbbil ñi ci biir mbaax gi ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla may ñu muuru ci biir mbaax gi yàlla may ñi tam ñi muurlu mbaax bi nga xam ne moo nekk ci biir yàlla nañu yàlla defal noonu sabu barke allah e nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam e sabu barke cheikhana ahmad tijani radiyallahu taala anhu e sabu barke ceerno men e seeramɓe makko radiyallahu taala anhum jami'an ci barke yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke cheikhana ahmad tijani radiyallahu taala anhu ak ci barke ceerno ak ay sëriñam ridwanullahi taala alayhim jami'an allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim bandiraɓe julɓe bandiraɓe tijaniyankoɓe bandiraɓe jeeyaɓe wildere nde kala ɗo gonɗen koye Daka Madina Gounass tawi ko kuulol capanɗe jeetati e tati ɓiwol ñalawma hannde o walla subaka hannde o woni subaka nayoɓijo e nder oɗo Daka mo Madina Gounass goɗɗo sababu rendinde dendalngal julɓe wildere nde fof e mbaɗi koftudinde no aado yaari so tawi salatu o noddinama julɓe kala gimmoto e nokkuji men gara ɗo e nder jama o so juulama gasi rewate ko wirdude so wirdama wasifa waɗama gasi e onon saako hettade lefol ceerno so ngo lefol gasi ceernajo o arta hen hono ceerno Amadou Tidiani Ba mo mbiyeten wonde yo gurdam juut o arta hen so arti hen o gasi noon hankkadi heddo nangoɓe lawol Tidiani ɓe lirodira haade ceerno ɓe kalani kala ko wiite ko e sarɗiji lawol ngol e on saha so gasi noon hankkadi julɓe ɓe kadi goto fof rutto e nokku muɗum wadde mbiyen e ñalawma hannde o kadi wayino wawno waade ni walla rewiɗo hewno rewde ɗo yettima kadi ɗo fonno yettade ɗo joni o ala mbaɗa soonaɓe mabɓe ñummo e nokkuji mabɓe ɓe paata e dakaji mabɓe ngam hassitoyade e fewnitoyade e heblanade kadi waktu sali fana o nde tawno eɗen gandi Daka Madina Gounass woni hen ko julde woni hen ko wirdude kono kadi woni hen ko dawol guesa ceerno ɗum waɗi e kala saaha ɗum ene haale e nder lente ko wiide tan ñalawma nayoɓijo eɗen ñaago Allah kala ko rewa e Daka he tuggandema ñalawma gadano hayti oɗon ñalawma nayoɓijo yo Allah jaab kono oɗo ñalawma nayoɓijo kadi ha yetto Daka o gasata ɗo eɗen mbiya yo Allah jaabo bandiraɓe hettiyankoɓe Pindi TV ha yesso ko lawol so gano ñaawi on jarama Teren fuuta lillahi haa jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e Gounass. Teren fuuta lillahi haa jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e Gounass.